الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الجنايات، وهي عمد يختص القود به بشرط القصد، وشبه عمد، وخطأ. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en hoore makka, o ƴettita en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina o. O udditani en dambugal ɗo. O wiingal Kitaabul Jinayaati, dambugal fii jaggite. Jinayatu jam'u jinayatin. Wal jinayatu hiya at-ta'addi ala an-nafsi aw al-badani aw al-mali aw al-ird. Dambugal fii kirimji. Jinayat ko kirim, ko jaggutugol, jaggitalle, ko tooñugol. Imma jaggitande nden ko on tigi jaggiti ko e hoore wonki, wargol goɗɗo, ittugol wonki kin. Maa ko o jaggiti ko e ɓandu makko ndun, imma taƴugol teral makko, maa barmingol mo, tufa mo, maa barmina mo. Maa hara jaggitande nden ko yani ko e ɓandu, e jawdi, wujjugol, maa jattugol. Maa hara jaggitande nden ko nde yani ko e sharaf, teddunga, ird, ko yanugol e ɓeyngu on tigi maa e ɓiɗɗo on tigi debbo maa ko yowondiri e ɗum. Ka lasili, si innama jinayat, haray ɗum ɗo fof no naatori nder ton. Kono fuqahaa en, ɓe yahoy haa ɓe sendindiroy. Ɓe ƴettoy jinayat on, ɓe naɓi ɗum ta'addi ala nafsi wal badani faqat. Tawi ko, si tawi jaggitande nden, tooñe ɗen ko yani ko e wonki maa e ɓandu, ɓe inna jinayat. Si tawi jaggitande nden ko yani ko e teddungal ngal maa e jawdi ndin, ɓe inna hudud, keeri. Ɗum waɗi ka zina ko jinaya, kono ɓe yetti ɗum, ɓe inni ko ka hudud, ɓe watti ɗum ka hudud. Qadf, tukkugol goɗɗo, kansirgol mo zina, ɓe naɓi ɗum ka hudud. Nguyka, mo taƴugol junngo wujjuɗo, ɓe naɓi ɗum ka hudud. Wala kullin, Lislaamu on jaɓataa tooñe, jaɓataa jaggutugol e hoore goɗɗo. Woni ko wonki makko kin, woni ko ɓandu makko ndu, woni ko teddungal makko ngal, woni ko jawdi makko ndi. Fal insanu al muslimu ma'sumun. Neɗɗo julɗo ko o hiwaaɗo. Wonki makko no hiwaa, ɓandu makko ndun no hiwaa, jawdi makko ndin no hiwaa, teddungal makko ngal no hiwaa, haqqeeji makko ɗin fof no hiwaa. Lislaamu non waɗi si goɗɗo yawtoyii ɗum, hoggo ngon o ari, o jaggiti, o tooñi oya. Imma ka wonki, maa ka ɓandu, maa ka teddungal makko, maa ka jawdi makko, Lislaamu inni yo ndaare. Sino gasa yottaade, o kanko jaggutuɗo on tooñi, o waɗi, o watte embere ko o waɗi oya kon. Hara naa yo ɓuru fes, wonaa yo jaasu. Tew e tew. Ko yo waɗe ɗum. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Mo jaggiti e hoore mooɗon, onon kadi jaggite e hoore makko beru ko o jaggiti e hoore mon kon. Na yo ɓeydo ɗum fes. Si tawoyi non gasata fes yottagol biru ko oya waɗi kon. Embere nden wawata ko wadde juste. Islam innere ɗon yottagol ala. Ay ko tertana ni tu. Haray ko yoɓugol coggu mum. Sa bonni pihun goɗɗo, tawi sifa makko netti no woodi ka maakiti. Ko yaya sooda wano makkun adda jonnitamo. So mun ñaakima. Si tawi sifa makkun ala fes, ɗum ɗon, on ɗon model lannino few. Sa innama ya adda wano makko ko waɗa honde. Ɗon kadi ara a toñama, joni ne coggu, addu coggu makkum. Ko ɗum ara en janngoyay ka babu diyat. Kono ko honɗum fotuɗen e wattande ɗo ila moƴƴi, ko wonde l'islam pijiɗno nder ton. Wiyete diina l'islam kam. Hunnugol, naatugol e cenɗe ngurdam neɗɗo ɗam fuu. L'islam naawigol awa ko beru ɗum ɗo tun, kaka juulirde tun, kaka dewe tun. L'islam no naati dendanangal ka neɗɗo on wuuri ɗon. Islam no holli mo ɗon ko honno o wuurirta ɗon. Islam ka tenen ɗaɓɓere jawdi, l'islam ɗowtete innama l'islam on ko ni wiiri a ɗaɓɓiri jawdi. Ɗum ɗo no dagi, ɗum ɗo dagaaki. Ka laamu l'islam hollete ko ni laamorte, l'islam jaɓata lanɗo waɗa ɗum ɗo ma laamaɗo waɗa ɗum ɗo. Ka gere, si gere yani l'islam hollete ko homɓe warete, ko homɓe woni warataake, ko honno warirte, ko honɗum dagi ton, ko honɗum harmi ton, mo nangama ton, ko honno jogitorte. Ka ɓuttu men fuu, l'islam no mofti fuu ɗo goo. Ɗiɗi on, l'islam kulluhu adlu. L'islam o fop makko ko nunɗal. Islam tooñe ala ton few. L'islam jaɓa tooñe, newna tooñe, tooñe ala nder l'islam. Ko ɗum fotɗen wattande ile ngal dambugal ɗo, en ndaari ɗo, en taway l'islam ñaawoje mum ɗen fuu ko nunɗal. Hara ɗum gollitira non. Hara no aduna no ɓuttini. Wallahi, kono ɓay ɓe Allah halfini aduna on fewndo ɗo, na ɗum ɗon ɓe ndaari, ɗum ɗon ɓe miijata ko fi ɗum ɗon few. L'islam on ñaawo. Kono si tanaji albala'uji e crime ji sertata, o wi ɗo, o crime ɗo no mari pecce, no waɗi pecce tati. Jaggutugol ngol e hoore goɗɗo ka wonki makko, ma ka ɓandu makko, no waɗi pecce tati. O wi wahiya amdum ko tembete. Goɗɗo wara goɗɗo hoore tembete pas. Ɗum ko go'o. O wi o tembete ɗo, yahtassul qawadu bihi. O wi yottagol ngol ko ɗum ɗo tun hertori. Bi maana ɗiɗo jaggitalle ɗen tati, ko yottete o, ko tembete on. Kono ko honno? Bi shartil qasdi, ko tawata on tigi no faandi mo anni wargol. War mo e hoore tembete, e hoore o anni, ko ɗum o anni. O yewta en ko honɗum woni shartiji yottagol ngol ka tembete, ɓay ko tembete on tun yottete. Kono ɗum kadi no jogii shartiji mum, o yewti en ɗin ɗon yeeso. Ɗon woni go'o. Ɗimmum ɗum, wa shibhu amdin, e ko nandi e tembete. Hiɓe inna khata'ul amdi, aw amdul khata'i, shibhul amdi. Ɗo fof ko inɗe, ko hunde wotere inna. Ko no nandi e tembete. Ko tembete faljere. Ɗiɗi hiɗi ɓuri ko tembete ko faljere. Hii, no waɗi cenɗe ɗiɗi. Sa ndaari ngo sengo ga, inna ko tembete ni. Sa ndaari ga, inna ko kawral. Ko tembete kawral. Ɗum no woodi, en anndoyay ɗum. Ɗum on tigi o anniyo waɗugol golle ɗen, kono feƴƴoya ko anniyi kon, wontoya goɗɗum ngo. Résultat yaltoyɗo on, tawa na ɗum o anniyino. Anndi, so a ndaari résultat on, a innay ko faljere. So a ndaari fokkitande nden, a wiya ko tembete. Ƴetta loocun tun, tappa ɓiɗɗo ma, ma taalibaajo ma. Loocun kun tawata, woy mo piirde ɗum ñande o. Sono, aada no yaari ko ɗum pay kun ne'irte. Ƴetta kun tappa tun, feppone lajal o maaya. A ƴettugol tappa, ɗum ko tembete, na wonde ma a falju. A anni. Sa ndaari ɗon, a innay ko tembete. Kono wargol ngol, mayde nden, ɗum no na ɗum anninoɗa fes, ɗon woni faljere. Ɗum ɓe shibhul amdi. Woni ɗiɗi, wa khata'un e kawral. Ɗiɗo tati, jumhuru en ko ni ɓe sendiri kamɓe. Ko tembete e kawral e ko woni hakkunde ɗon, no wa'i wa tembete. Malikankoɓe inni o wa'i. Ko ɗiɗi woodi. Ko tembete e kawral. Ala hakkunde ɗon. Aban no woodi hakkunde ɗon no wirɗen ni. Hadisaaji no selli e muɗum. Nelaaɗo ko non sendiri. Ɗum inni shibhul amdi, wa diyatu shibhil amdi, aw wa aqlu shibhil amdi. Diya ko nandi e tembete kon. Ko nandi e tembete kon. Idan ko ɗiɗo tati. En wawata yaltude e ɗiɗo. Kala ka yiɗen goɗɗo wari goɗɗo, ma barminimo, ko imma o tewi pas o waɗi. O qirro o tewi, ma o ronka qirrade kon tawa aksi on, on no yiruɗa non, anday ko tembete. Ma hara o hawru. Ma fuɗɗode nden ko tembete, kono lannode nden ko kawral. Ko ɗiɗo woodi. Jooni noon o wi, ko honɗum woni tembete? Wargol goɗɗo e hoore tembete, ma yanugol e makko, imma taƴa teral makko, ma barminamo e hoore tembete. O wi, "Fal amdu an yaqsida man ya'lamuhu." Na min ko ya'maluhu won ɗo. Kono ko ya'lamuhu, ya'lamuhu. Min ko woni ɗo ya'maluhu. Man ya'lamuhu adamiyan ma'suman fayaqtuluhu bima yaghlibu ala dhanni mawtuhu bihi. Hadha huwa ta'rifu qatlil amdi. An yaqsida ko nde o faandoto, o fokkitanta. Man ya'lamuhu, on mo o andi, o adamiyan o ko neɗɗanke ni. Ma'suman o kadi ko reenaaɗo, ko mo duwaaka wareede few. O immanoomo, o fokkitanamo, o yana e makko, fa yaqtuluhu, o wariramo, bima yaghlibu, kono jaali, no fooli, ala dhanni, e sikke, mawtuhu bihi, wonde o maayiray ɗum ɗon. Idan ɗo piiji tati no ɗo. Aranun ɗum, ko anniye on faandaare nden. Ɗimmun ɗum, ko andugol wonde o ko neɗɗo ni. Anda kadi o ko mo haanaka wareede. Tammun ɗum, ko o waririmo kon, ɗum ɗo no anda aada no yaari mo huutoraama e hoore mum, ɗum ɗo on tigi maayay. Ni piiji tati. Si on tigi anniyanoki wargol mo, ko annino ko ne'ugol mo, ko yaggingol mo, tun ko hulɓingol mo, tun o ya maayori e ɗum, ɗo na tembete. A, himo anduno wonde ko woni e wadde mo ɗo, ɗum ɗo waray mo. Kono mo sikka ko neɗɗo hana ɗo wareede, ko keefeero wona ɗo e piirideede. O wari mo tun, tawi, "E, ko to kaari ni, ma Ko kawan kaari ni. Ma ko kaari joni ja, ko julɗo. Ye? Min na sikkude ko kefero. Ɗo kadi na tembete. Ma himo andi ko neɗɗo, ko o faandi, kono ko o huutori kon, kanko mo felliti ɗum ɗo warata. No wiɗen noon ko loocu ngukku tuni ma kaaƴu ngukku mum tappa ma o hellomo ni tun. Feppondire lajal oya maaya. En ɗum noon kadi na tembete. Jan tembete on ɓuyuuduji mum ɗin ko yo taw hara on tigi no anniyi, ko o volontaire, o fokkutu, o anniyi waɗugol tigi golle ɗen. Himo andi o mo on e wadde ɗum kadi ko neɗɗo mo haanaka wareede fes, mo l'Islam harmini wargol. O huutora ko andi ɗum ɗo waray. Ɗo, si ɗum waɗi o wata wiide min mi andano, mi tewaaki. Ko waɗi o wiya o tewaaki, ɓe a tewaaki, feetu. A reenano mo, miɗo reeni mo. A andano o ko, o na hana ɗo waɗde, miɗo andi. Ko ko waɗɗa ɗo waɗɗa, na, a andano ɗum waray, miɗo andi. Ko no wiyetano nga tewaaki. Idan, ɗum ɗo woni al-qatlul amdu. Ɗo ko ɓe wiyata al-jinayatu fi nafs. Bone yanɗo e wonki kin tigi, mana bone ittuɗo wonki. Tawa ko e hoore tembete, ko ɗum ɗo. To jogii suwar, to jogii mbaadiiji, ko tawata si ɗum ɗon waɗi tun, en yi'ay tun, inne, "Ɗum ɗo ko warngo e hoore tembete." O tewi o wari mo. O addi misal, o addi ɗum ɗin mbaadiiji. Aranum ɗum, mislu an yajrahahu bima lahu mawrun fil badani. Ay bima lahu nufuz. Wasi tawi joni o tufirmo, ma o barminirmo, kon ko tawata ɗum no wawi natugol e nder ɓandu. Mawru, nufuz, no wawi natude e nder ɓandu ɗum. Wona hon ɗum? Ka sikkini, wa sayf, wa rumh. Ko tawata no seeɓi, seeɓiri hoore nden, ma seeɓiri becce ɗe mbelni ndin. Wano laɓi, ma kaafa, ma conkewal, ma conkita, tawa tufay naata, ma soppay naata nde e nder ɓandu ndun. O ƴetta ɗum, o ƴetta kaafa, o soppa mo. Ɗon o wiyata, "No, min lan sikkude naatata." O ƴetta laɓi, o tufa mo. "Non, non, mi sikku no laɓi tufata ɓandu." Laɓi tufata ɓandu, no tufa. No naati ɗo, kural, baal, kadi aada tufa e ɓandu naata nder ton. Ɗum ɗo ɓe inna al-muhaddad, an yajrahu bi muhaddadin. O barminirgol ma, o tufirgol mo ko weli, ko seeɓi, ko naatata ka ɓandu. Ɗum ɗo, si ko ɗum o gollitiri, himo andi o neɗɗo wona haanaɗo wareede. Ɗo haray woni wargo e hoore tembete. Mbaadi ɗimmiri ndin, an yadribahu bi hajarin kabirin wa nahwihi, ko on tigi tappirgol mo hayre njande, ƴettugol tuntere, doƴƴa e hoore makko. Mo waali yaha ƴettoya tuntere njande, adda piita e hoore makko, fusa hoore nden ma ka reedu fusa, ma tappande nden no annda ɗum ɗo si yani e hoore huunde, maayay. Ma leggi njani, wona olwigata be tufa. Si tappi tappande nden kadi nden ɗon, luubande njande nden, si ko nden ɗon wari, no kadi ko warngo e hoore tembete. So ƴetti leggi njani fagi fagiwal, ma leggal, mullal, o luubike wum. On tigi maayi, ɗum kadi ko warngo e hoore tembete, mo anndi no wara. Woni ɗiɗi. Tammun ɗum, aw yulqiyahu alayhi ha'itan. Aw yulqiya alayhi ha'itan. Ma on tigi liɓa e hoore makko maadi. Wara o tawa mo waali e ley maadi, Duñoya ma ndi, ma ndi yanta e hoore makko. Ma o talla kaaƴi ngi, ngi ara ngi yana e hoore makko. Ma o soppa leggi ngi, ngi ara ngi yanta e hoore makko. Ɗum ɗo kadi no annda, si ko teddi haa e yani e hoore neɗɗo, waray mo. O ara o tawa mo waali e takko saakuji siman no paaki haa dow. O saakuji maaro, nendi maaro no paaki haa dow, o ara o liɓa ɗi e hoore makko. Oya maaya. Ɗum ɗo kadi ko mbaadi goo, woni tati. Nayi on, aw yulqiyahu min shahiqin. Ma o bugoo mo ka toowi. Quatrième étage, cinquième étage, o duña mo. Oya wiira haa wiya ka leydi poco. Maayen. No, mi sikku no maayata. Ɗon kadi ko tembete. Woni ko e koloyru o liɓi mo, woni ko e ka dow o bugii mo, ko e seere o bugii mo, ko e leggal o en ƴawi e leggal, o soppa leggal ngal, o ya uno. Ɗum ɗon kadi ko warngo e hoore tembete. No jeyaa e warngo e hoore tembete, aw fi naari ma o bugoo mo e yiite. Ara o tawa no dari takko wongorore ka woni e sumude. Ma yiite, ɗum o duña mo nder ton. Oya yana ka nder yiite suma. Maaya o en, oya, mi anndaano nan sikude so yani ka yiite ton nge sunnataamo. Ɗo kadi ko warngo e hoore tembete. Aw ma in, ma o duña mo e ndiyam, yughriquhu, ɗan no waawi mo loƴude, ma yoolude. Himo anndi o waawata fubbaade. O ara o tawa on no dari e takko fongo ma e caangol, o ara duña mo nder ton. Oya unto nder ton loƴo ɗon haa maaya. O wiyata mi anndaano, ɗo ko tembete. Ma oya no himo anndi mo waawi fubbaade. Kono waɗa honɗum, o haɓɓa mo juuɗe ɗen haa o gayna o bugo mo ka nder ndiyam. Si tawi o haɓɓano kam, o waawno fubbaade o lumboya. Kono ɓay mo haɓɓa, ɗo kadi ko konti ko warngo e hoore tembete. Ma himo anndi hino noora mbar. Mba ontude hunnduko mabba, mba faala tun ko mba ñaama. O wiya no waawi fubbaade, kono ƴetta, o bugoo mo nder ton, bugoo mo tun, mba wiya mo tak. O wiyata o anndaano. Warngo e hoore tembete. O wi tawa wala yumkinuhu takhallusu minhuma, tawa oɗo bugaaɗo ka yiite, ma bugaaɗo ka ndiyan, o waawata sortaade e majji, laawaade ɗi takhallus, ɓoccitagol, ɗo wiyata ɓoccitagol, enen wiyete laawagol, ma sortagol, ma fuutagol. O waawata fuutaade ɗi. O waawata fubbaade, ma o waawata, o alaa possibilité yaltugol ka yiite. Tukulo wiyata jayngol, ene wiye yiite. Ɗum ɗo ko, ɗiɗo fof ko warngo e hoore tembete. Jeega ɓum ɗum ma mbaadi goo wargol e hoore tembete. Aw yakhnuqahu, ma o ɗeɗɗa mo. Ɗeɗɗugol ngol no jogii nooneeji ɗiɗi. Imma o ɗeɗɗira mo ɓoggol, waɗa ɓoggol ka daande ɗo, o panda mo. O wenga mo. Ɓoggol ngol heeda hakkunde ka daande ɗo, fofan ngon. Neɗɗo on, himo hatonjini oxygène, pooɗugol ɗum yaasi naada ka nder ɓanndu e yaltingol ngol. Si ɗum waɗaali, henndu naataali yalti, on tigi maayay. So o ɗeɗɗirii mo ɓoggol, henndu ndun ronkii naatude yalta, o maayi, ɗum ɗon ko anndaa ko warata, o kontaama warɗo. Ma ko juuɗe ɗen o waɗi, o jogoo ɗo, o ɗeɗɗa. Ma o jogo hunnduko on e kinal ngal, tama ɗo haa yora ken, ma o waɗa kool e mum. Henndu ronka naatude yalta, o maaya. Ɗiɗo fof ko hanɗu wiyetee. Ɗum ɗon kadi haray ko warngo e hoore tembete. Aw yahbisahu, ma o dumba mo. Wa yamna'ahu at-ta'ama wa aw ash-sharaba, ta'ama, aw ash-sharaba, aw ta'ama wa ash-sharab. Fa yamuta min dhalika fi muddatin yamutu fiha ghaliban. O dumba mo o nokkure, o haɗa mo ñaamete, ma o haɗa mo ndiyam yargol. Ma ɗi ɗiɗi non. E nder dumunne, anndaɗo mo woni wa ɗum ɗo, o wata wonde wa ɗum ɗo o ñaamaali, o wuura, ma won tawan ɗum ɗo o yaraali, o wuura, o maaya. Ɗo ko wargo hoore tembete. Dumbugol mo ngol ko imma o haɓɓa mo. Tawa o wata ɓoraade ɗon. O haɓɓa mo haa o gayna, o haɓɓida mo e goɗɗum. Ma o naada mo e goɗɗum, o soka. Ɗo fof ko habsu, ko dumbugol. So sokii mo e nokku, ka o wata yaltude, o ɗaɓɓoya ko o ñaama, o addanaali ma ko o ñaama, o salo, addana ko o ñaama. O soka mo ka suudu ɗon, o soka mo ka kaso ɗon, o acca mo ɗon ene salla jaɓi, ko heege ngen waɗata ɗon. O yaha gerdo ɗon e heege ɗon ka haa maaya. O inna yo anndaano, o acca mo ɗon jooni balɗe joyi, jeego. Aada no yaari neɗɗo wata wonde ko yahata balɗe jeego, jeɗɗi, haa 10, tawa o ñaama, o yara, o ronka mayde. Si ko ɗum ɗo o wariri mo, ɗon kadi ko wargo e hoore tembete. Aw yaqtulu bi sihrin, e mbaadiiji ɗin fayin wargo e hoore tembete, o warirgol mo mbileyagal. No woodi noon e mbileyagal ka on, ko warata. Mbileyaaje goo, ko bile ɓale on tigi tigi, barhuuto on, ma batuuta on, ɗum ɗon seytaneeji ɗin, so on tigi huwondiri e majji, ni kaari ko mi faala ko balɗe ɗiɗi, yo wuuru balɗe ɗiɗi pet. No waawi ɗi yaha ɗi wara mo. Mbileyagal ngal watta e ɓaawo koddoriye Allah. Kono no feppondira e koddoriye, mbileejo on waɗa, mbileyagal mum ngal feppondiri no hewti ka o ya maayata, o maaya. So o waɗi ɗum, tawi aada no yaari wonde mbileyagal si gollitiraama ɗum ɗo on tigi maayay, o golli ɗum e hoore oya. O yolliimo ma o waɗi ko watta kon fu, o yarniimo ɗum, oya maayi, ɗum woni sabu makko haray ko wargo e hoore tembete. Aw bi summi ma hara ko waririmo ko tooke, poison. Poison on no waawi warde. No woodi poisonji goo ɗi waray. Si tawi ko poison on, sek on tigi o jonni mo. Himo andi ko poison ni. O eto, si Allah jaɓi o, min huwondiray. Na o yo aduna lan sina. Si Allah o lanɗo jaɓi, min yiiday. O waɗa poison on ka maafe. Ma o waɗa ka ñiiri. Ma o waɗa ka jus yareteeɗo. Ma o waɗa ka ataya. O jonna moodi makko, gorko on. Ñaama tun, piitoyo hanki ɗum. Maaya. Ɗum ɗo woni o jillindir e goɗɗum, woni ko sek on tigi o jonni mo. Madama o ya annda ko poison ni, si o ñaami ɗum, o yari ɗum, o maayi, ko wargo e hoore tembete. Ma hara ko pikir o waɗi, woni goɗɗum ngo ka ƴiiƴam rewnete. So o pikumo ɗum, si o yarnumo, si o jillindiri e goɗɗum no gerdi o, tawi o ya annda. Amma so inni, "He, ustaz, teddungal mo hino ɗo poison, miɗo warani on ɗo fiyo maayo." Ino nafane, nafe. Nafe, ustaz. Nafe fi Allah. Yo, ko poison. Ini ko poison, ustaz. Kono nafe. Teddina ɗum nafe. O ya ƴetta nafo. Ma e kanko wari hoore makko. Ko si o annda de. No jeya e nooneji wargo e hoore tembete. Aw shahidat alayhi bayyinatun bima yujibu qatlahu. Ma o seedo, seedeɓe seedo e hoore makko kono waɗɗina mo wargol. Joni yimɓe nayo. Inna misal joni ko yettesoɓe nayo. Joni ɓe faala warde goɗɗo. Honno ɓe warirta o? Ɓe jogaaki kafaaje, ɓe jogaaki finkaari ko ɓe wariremo. Inna joni, yahen innen en tawi mo waɗa zina. Seedo ɗen e hoore makko mo waɗa zina. Kamɓe nayo non ɓe yaha ka justice, ta ko l'islam wona e ñaawirede, ɓe inna kaari waɗi zina, men fo men yiruɗe gite amen. Yo, Ɓe nayo no ɓe seedo ɗum. O adde. O yedde, "Min mi waɗaali haa hannde." Ko heewi kon neɗɗo hay so waɗi, o wi'ay, "Mi waɗaali." So a yahi ka kaso mo yiɗa o ko tooñaaɗo. Yaw maison centrale. Min meeɗi yaade toon. Julnoygol juma. Ɓe mi anndi, ɓe mi sikkaano no toon. Tawi, docteur, ɓe tooñi men, addi men ka. Fof ko tooñaa neɗɗo ko heewa qirritaade boneeji mum ɗi. Wayna min, mi waɗaali zina haa hannde. Ɓe fof, ɓe nayo no ɓe seedito. Ko ɓe ndaarinta en haa ndaaraale ɓe. Fii kala ko wiyete soɓe, kono en anndiraaɓe e fenugol. Ɓe fof ko mokobaaɓe. Oɗa en ko almaami, oɗa en ko sallijo, oɗa en ko ɓe woni mawɓe gorol ka maɓɓe ɗon. Ɓeɗa en ko ustaad, ɓe huññinayɓe Qur'an. Ɓe ɓanna mo. Ɓe waɗa mo rajmu. O ware haa o gayna. Ɓe ara ɓe na, anndi ko, anndi men fenani hoore makko. E ko regi, ko fii o regile. Aha. Kamɓe nayo non ko ɓe wareteeɓe. Ko wano non e mbaadi goo o addaali ɗon, kono sonti yehi waddindiri mo e lanɗo on. O yaha o fena hoore makko. Jooni, ko règlement de compte ma honno wiyetee, ko mon yottagol mo. O yaha ka lanɗo on o inna kaari no faalaama waɗde coup d'état. O eɓɓi ko ni e ni e ni o eɓɓiri. Menen ko on si a acci on ɗo, aɗa ko an boni laamu maa ngu. Ɗum gila hanki na hannde tun goy. Gila hanki. Si lanɗo wonnaama ɗum, o nanngiray ɗum ƴakkirde. Haray on ɗon on o yahi. Nane tun muti. O arano on na ndaara, ko sama kala ko mi wolno. Sama kala. Ayo, a fenu. Lanɗo ko yo ware kanko kadi. Parce que ko kanko wari oya. Ɗum ɗo ko e mbaadiiji e warngo e hoore tembete. Goɗɗo, ɓe ari, yimɓe ɗiɗo ari no fewndo Ali, radiyallahu ta'ala anhu. Ɓe inni kaari, ɓe nangi goɗɗo, ɓe addi. Ɓe inni, "O ko gujjo, ko gujjo, o wujju, men nangi, men nangidi mo e muɗum, hino ko wujji ko." Ali inni gasi. "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma." Seedeeji timmi, ɓe taƴi junngo ngo. Wono e balɗe ɓe aro ɓe nangi goɗɗo ɓe addo. Ɓe inni, "E, men faljuno na oya, na jaka na on wujjuno, ko oɗo wujji." O wi'i, "Law alimtu annakuma ta'ammadtuma la qata'tukuma." Hara mi annduno on tewino adduɗon oya, mi taƴi junngo makko ngon. Ko tembete non. Sina ko wiɗon jaka on falju, mi taƴana juuɗe mon ɗe. Holli si ko tembete ɓe waɗirno, ɓe duwan taƴude juuɗe. No jeyaa e mbaadiiji goɗɗi goɗɗi o addaali ɗo, si on tigi hiɓɓindirii mo e ko warata. Ƴetti jooni piyowi no waɗa e arina. Piyowi no waɗa e grillage ji. Ngi gara gara no toon, ngi ɗaɓɓa ko ngi ñaama. Wano jooni ka jardin ji, ka kulle ɗen ne'ete toon. O ñeeñina, o uddita ɗon, tun o bugo goɗɗo nder ton. Ngi hendo mo, ngi ƴakka. No, mi anndaa lan sikkude piyowi ñaamata goɗɗo. Ma o heɓɓindira hakkunde makko e mboddi. Fintoyi, o yiya fintowi no to, tun o duña mo. O wattida e maggi, ma fintoyi no waɗa e nokkuure. O ƴetta goɗɗo, o bugo nder ton, ngi soppa mo. Ɗum kadi ko konti warngo e hoore tembete. Sifan ɗum ɗo fuu, o wi si ɓe seedike ko waɗɗinta wargol mo, summa raja'u, refti ɓe yiltitike, wa qaalu, ɓe wi'i, "Amadna qatla, amadna qatlahu," men faandike wargol mo, ko men waɗi ɗum, ko men seedo ɗum, ko fii yo ware tun. Wa nahwi dhalika, e ko nandi e ɗii ɗo, ɗum ɗo fow, ɗo yahi ɗo wano mbaadiiji jeenayi ma ɗi 10, ɗum ɗo fow haray ko kontete ko warngo e hoore tembete. Daabitu on, ko a yi'ugol goɗɗo, annda o ko neɗɗo mo haanaaka wareede ni. Ƴetta ko annduɗaa ɗum ɗo waray, yaha huutora ɗum e hoore makko. Fii o maayi. O maaya ɗum. O maayi ɗum ɗon wona sabu makko, ko ɗum ɗo woni warngo e hoore tembete. Ɗum ɗo, si on tigi wariri mo ni, Si shartiji aray ɗi nga timmi, yewtoyte. Haray waɗɗike yottagol. Yo o waɗe sifa ko o waɗi oya kon. Kono no jogii shartiji aroya yeeso. Ɗum ɗo woni noone arano on. Wa shibhul amdi, ko wa'i wa tembete kon, ɗin noone ɗimmo on, e warngo ngon. Ko wi'ete shibhul amdi, an yaqsida jinayatan, ko nde o faandoto bone on, kirim on. Kono ko la taqtulu ghaliban, tawa on bone ɗon warata ko ɓuri heewde kon, ko ɗum annda. Walam yajrahhu biha, tawa o barminiral mo ɗum ɗon kadi. Kono o huutori goɗɗum fii ne'ugol ma yaggingol, ko tawata aada yara ɗum no wara. O wi, "Kaman darabahu fi ghayri maqtalin bi sawtin." Wana si o piirimo, tawa naa ka warirɗe. O piiramo loyru. Maqtal. No woni ko wiyete maqatil. E nokkeli e neɗɗo, ko hassasa, nokkeli goo no neɗɗo ko tawata, hay sama kala neɗɗo tappataake ɗon. Ka kaɗɗungol ɗo, ɗo ko maqtal. Ka kulkul ngel ɗo, ɗo ko maqtal. Noon parti gono ka yolburuji ga, ɗum ko maqtal. Tawa nayi ɗi ɗo o tappi mo, o tappira mo wano loyru, aw asan saghira tan ma lekkun kun janɗa, lekkun teso kun. Aw lakzatin, ma hara ko banto ma uttere. Wona wiye ko nandi e mum, on tigi maayora ɗon. Ɗum ɗo woni no nandi e tembete. Fuɗɗoode nden ko tembete, kono résultat on, na ɗum won tigi faandino. Ye, ayi mi warimo. La ilaha. Min ko inu ko kun loocun ɗo mi tappirimo. Ah, iɗo inna, ah, awa, moodi, ko balɗe lanni. Ka piigol, on tigi anni. Ko nam wargol ngol on tigi annino. Ɗum ɗo kadi, ko mbaadi goo, no jogii nooneeji kañum kadi. Ɗum ɗo kala wo ko on tigi waɗiri, on tigi tawa ko aada yaari ɗum ɗo no waɗe fii yaggingol, fii ne'ugol. Ma hay si ko hoore tooñe, o tappirmo tun ni, o ari o bantimo tun. Na fii ne'ugol mo na fus. Kono no annda banto ni tun ɗum warata. Oya maayori ɗon, ɗum ɗon haray ko nandu ɗum e tembete. Ko sakkiti kon tammun ɗum wal khata'u e faljere. Ara na tewaare. Honɗum woni warngo hara na tewaare? An yaf'ala ma lahu fi'luhu, ko nde neɗɗo watta ko dagani mo waɗugol, ko o haani waɗude, ko woodani mo waɗugol. Ɗum mo waawi waɗde ɗum, koko haani, koko dagi o waɗugol, o waɗa ɗum. Mislu sifa e misal, an yarmiya saydan, o fellugol baroodi, koko haani waɗde. Aw gharadan, ma ko jongondirte, ko huulana. Jooni wano militaire ɓen waɗata goɗɗum ina jooni, foolondiren ɗo feewugol junngo. Ɓe waɗa goɗɗum, ɓe ina fiɗo ɗum ɗon wo, haray ko kan, haray o gañike. On tigi huula fella ɗum ɗon, kural ngal yawtoya yahoya yeeso, tawa goɗɗo no ton, ngal fiɗa mo, o maaya. Ma on tigi fella mbaroodi ndin, kural ngal feƴƴoya ton yahoya, tawa goɗɗo no ɓaawo ton, no oya annda, kural ngal fiɗa mo, o maaya. Aw shakhsan, mahara ko neɗɗo haanaɗo wareede, ko ka geero, ko julɓe heeferɓe nanngodiri, no fellindireede. On tigi fella keefeero on, imma fiɗa mo, kural ngal feƴƴo e hawroya e julɗo, ma ngal woopa keefeero on, ngal fiɗo e julɗo. No fof ko haani waɗde o waɗi, jooni noon fa yusiba adamiyan, ɗum, o fiɗoya neɗɗo, lam yaqsidu, mo o faandanooki fes. Ɗum ɗo, ko ɗum wiyete al khata'u, faljere. No naati e mum, ya doginde oto, ko e buruure, Annda tun goɗɗum sortoyo ka fitaare ton barak, wiya no taƴitude. Ara tappaama. No fof, koko dagi waɗɗa, pise a dogugol ka tarawo, koko dagi. Kono yaltoyi ɗon ittugol wonki. Ma a ƴettu mo siportoɗa ka moto, yahu ɗon, pine on fetti, yanoyi ɗon, kanko o maayi. Ma ka oto ma, a ƴetti mo ka oto ma, ma ko a taximanjo, ma ko oto personnel, a ƴawni yimɓe ton, oto on, imma ɗaanike, ngal seli, ma a eviti woɓɓe, ngal seloyi, on waɗi accident. Ɓen ɗon mayɓe ɗon, ɗum ɗon fof ko khata'u, ko kawral, ko warngo e hoore kawral. No jeyaa e warngo e hoore kawral, paykun e feetuɗo. Tembete maɓɓe kamɓe ko kawral kontete. Si paykun tewi jooni ƴetti finkaari, felli goɗɗo, ɗum wartataake, kanko ko kontete ɗum ko kawral. Si ko feetuɗo kadi ƴetti finkaari felli goɗɗo, ma ƴetti kaaƴi fiɗi goɗɗo o maayi, ɗum ɗon fof ko konti ko kawral, ko ñaawoore kawral ɗum ɗon ƴettete. Ɓe winni amdu assabiyi wa amdul majnun yu'tabaru khata'an. Wa amdu sabiyi wal majnuni yu'tabaru khata'an. Tembete paykun ko watta ma ɗum feetuɗo, aray kamɓe tembete maɓɓe ko kawral. Ko ɗum ɗo woni e ɗe pecce o senditani en ɗo wonde ko ni warngo woniri, ko imma ko tembete, ma ko kawral, ma ko woni hakkunde ɗon. O tembete, e ko nandi e tembete ko, no woodi ko ɗi kafe, no woodi ka ɗi seedi. Hiɗi seedi wonde tembete yottagol no toon si sarteji ɗin timmi, haɗooji ɗin pottike. Ko nandi e tembete ko yottagol alaa. Hiɗi seedi wonde tembete on si tawi ɓe warana ɓe yaafike, ɓe inni ko diya, diya on ko warɗo on tigi tigi, kanko yoɓata e jawdi makko. Ko nandi e tembete kon, ɗon warngo yottagol alaa taw aslan, diya on kadi wona warɗo on ittata, ko gorol makko ngol ittata. Warngo e hoore tembete, buy e karamakoɓɓe no yaari wonde si o yaafaama wartegol, o innama yo ittu diya, o itti diya, haray kaffara fawaaki mo. Amma ko nandi e tembete kon, kañum e kawral ngal ɗon kan no fottana wonde haray diya no waɗɗi on tigi. Afwan, kaffara no waɗɗi on tigi, woni ɓe muññi diya on, woni ɓe itti mo diya on. Ka warngo e hoore tembete woɓɓe no inni kaffara alaa. Ɗon no poɗondira moƴƴi non. Min non miɗo tawti wiɓe kaffara no woodi ɓe. Kono buy no yaari wonde kaffara fawaaki e ɗum. O telen wona ɗum, kanji ɗiɗi ki no woodi kadi nandi, no woodi kadi seedi. Kala e darɗe mon ɗo hannde, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dandu en waɗugol jinaya, waɗugol jaggutugol. Allah dandu kadi jaggiteede hoore meɗen. Allah dandu en tooñugol, o danda en kadi e tooñeede. O waɗa en julɓe moƴƴuɓe, hulayɓe haqqe, nunɗuɓe, feewuɓe. O faamina diina kam faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana ko on e gollude kon fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. No. Ɗo fii haray ka maako ɗum ɗo fii amdu sabi ɗo. Haray payɗo ko noone hon, haray ɓe mara toon catégorie ɓay. Haray payɗo yo nga dogo so haray payɗo jikku maɓɓe ko jikku njaha ma hara ɓe ñaami siiji goo. Haray yarde no sendi ka kala payko wo payko wo. So ɗum kadi men. Paykun wo paykun, si tawi kun hellifaaka. Si woni on tigi o hellifaaka, haray si o wari goɗɗo wartataake. Kono o yagginte, yaggingol ngol, si tawi jooni ko murahik, ani o ɓattike he kelle fe, duuɓi 12, 13, so wari goɗɗo, o wartataake de, ɗum kam few. Woni noon o ñaamu, ko yetta so ɓe ñaamata kon woni o ñaama. Kono no waawi o sokoye. Jooni noon o ittinte, Diya on ittete. Diya on hombo ittata ko yimɓe makko ɓen. Si ɓe fawama ɗon joni ittugol 1 milliard, a sikkude ɓe ne'atamo yeeso ton. Wakkilto ɓe ne'amo. Ɓay fayɓe ɗo buy. Waɗi si ɓe woni e bandi, ɓe yalti juuɗe, ko mawɓe ɓen fayda heɓu tun accitiri ni. Ɓe tertiɓe. Si tawi ɓe andi joni ko paykun kun pooɗoyi wo e bone, ko kamɓe ronditoto, ɓe waɓɓe ila no wattande ila. No anda woɓɓe go kan yalta e juuɗe few. Annabi Nuhu ronkuno ɓiɗɗo mum o. Kono on tigi wakkiltoto ha yimɓe fof inna, "Ha, moodi, wallahi, Alaji kaare, Ustaz kaare, ɓe kun payku maɓɓe yalti juuɗe, kono ɓe ala ko ɓe taaki." Ɓe wakkilike, hey, ɓe hiɓe, ɓe ha, ɓe yurmilan. Kono joni gorko, a yawto, gerɗa o. Tan haray amduhu yu'tabaru khata'an. Naam. Ɗum ko fii ka amdu ɗo. Goɗɗo goo, jokki sonnaajo goɗɗo. Wonkondire makko o haɗi mo haa o jaɓaali. Acci goɗɗo. On tumaati ɓay jokkuɗo ɓeyngu makko on nawni. Yo yehi o waaloyke kala ɗaani. O yahoyi ɗon, o tefi haa hannde docteur jo won o ñawndude mo. O inni, "Ah, min dey sago am ko en faamu, kono sago am oɗo na yaltu kala ɗaani, sina ko ɓe." On tumaati, o yewtidi e docteur jon, kono laati o jonnaani mo. Jon non e nder ɗum o yamaani. Yalli haray mo mari ɗon musara fii konngol ngol ɗon. E jooni noon ko docteur jon wanno goɗɗum. O ɓe yewtu. Mi anndi ɓe yewti jooni, o wi kanko o woli, holli docteur jon faale makko on. No gasa o fodiimo. Docteur jon ko honno, o wanno goɗɗum ka o waɗano hay fus ko warata oya. Ɗon on oya faamaali wo so yawdi e so wara. Ɗon jooni ɗon e wata ñaawde. Ɗo ko si tawi docteur jon irritike wonde ko kanko dey régli oya. Ma so jonni mo mbuuɗi o jaɓi. Voilà, ma so jonni mo mbuuɗi o jaɓi. Ɗum aray, en aray ngal dambugal, aray ngal ɗo, inchallahu. Mo yamiri goɗɗo yo war goɗɗo. On ɗon wari. Ko hombo e maɓɓe wartete? Ka ko ɓe ɗiɗo non. Ka dambugal ngal aray, o laɓɓinanoya en ɗum pos. Naam. Argol ni tawa ko ni e la, durgol e har ɗon, ɓe alaa bonnude ko non tan, ma ɓe ɓattaaki bonnude. Wara ko ɗon, aray. Jannde ɗum noon mari bakkaatu, ma ɗum wona dendilaaji yimɓe ka suudu, wiya dendilaaji wara. Ara, si tawi ɗum noon mari bakkaatu. En ɓeeɗa ko lanndi ko kulloy lorray koy koy, ara tawa koy, kono naaka ko woni e lorrude. Kono noon, no annda si ko yii ka lorrete koye lorray. Yanno sella wargol ko hay si koye ala laysa labbisan bi al adha. Kono kula hoy koy, wano gookiiji ɗin, si ɗi weddike ka ngesa, ɗi ɗumannoto. Yani sa a tawi, a yii ɗum a tawi ka buruure, ɗon sella ka wara. Qaida on ko wonde kala ko lorrata neɗɗo, tawi pere ko lorra tum mari. No sella wargol, mboddi, yaare, e segeleeje ñaamayɗe gerto ɗen, e buuto be'iije ɗen. Sifano ɗum ɗon, ɗen ɗon kanko waretee. Kala kullum kun tawata kun lorrata fes, kun ɗo warataake. Jon non koyɗa ko tawata ko si ko yi'i ka wedditi, kula hoy koy gookiiji ɗin, deemu, fof si tawi yi'i ñaameteeji ɗin kadi wedditi, bonnay. Kono si yi'aali, ko piihoy, ko ɓiɓɓe leɗɗe wuuri. Yali no haani warde, la haana warde. Allahumma sina hara ɗon on fof ko jardin ji e gese. Taa no tampini, suunu woohi, no bonna, tun no bonna. Ɗum noon, so on tigi yiɗi, no waawi warde fewndo ka wiwo. Kono ko tawata ko wonde ko raari, na he, ɗi ɗo, si ɗi o yii ka ngesa woni, ɗon haray ko jon ngesa ɗe yo hiw. Ko heewi kon ko ɗi bonnirta ko ñalorma. Madama ko ñalorma ɗi bonnirta, aɗa ɗi hana ka wareede. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu kulla khairin wa ahsanallahu.